tedduɓe oɗon jokki heɗade refi fulfulde yamde jeeɗiɗi silmaji 40 woni to gurel coga koye nder leydi Mauritanie. Amadou Barouba. ɗum ne selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde hande ko aljuma no wowirini en artan e ñogganɗe jewte waɗade taskara mon tottama konngol e nder nde jeeɗire ko winda e jaydeji ɗi jareten hen ko debbo mo faso jallurama mi salminima Amadou Barouba. ko ɓuuri hen tengtude ko ɓuuri tengude gartuma e kibaruji ñalade aduna yankore hertanade Afrique ñande du fedde UO o yambi en o wayli fedde UA ko hande aljuma wittoji men ɗi Abdoulaye Dikko waɗananno en ko fewti guɓal Wagner timmata jantore wattidinde nde ko waɗa ko fewti e guɓal Wagner mercenaire ɓe risi taweteɓe yoga e leyɗele ha tengti Afrique hande Abdoulaye Dikko artan e duuɓi 9 ɗi Wagner waɗi e nder dongre Afrique kala ɗoɓe nodda tawete rafi ndeƴere ndenagu e politique ana woodi joni ko kabaruji coftal ɓalli Rama mi salminima bisimilla e kabruji coftal ɓalli fa joni coupe du monde U17 woni ɓe keɓani duuɓi 17 ana jokki U20 non U20 ndele noon Amadou Barouba ko coupe du monde U20 jokki fiɗede toon to Argentine e ley kawre tawteɗe na mbiyen fani du kawre tawaɗe toon hanki Gambie kañum jokki Nigeria tawdede e diɗe jokkoje goɗɗo eto Gambie hawi France hanki nde du ɗiɗe gotel caggal golle lobbe ɗe Gambie waɗi ɓe keɓi darde nde ɓe keɓuno hitande ujunnaje ɗiɗi e no mbiyen hitande ujunnaje ɗiɗi e jeɗɗi Amadou Barouba hanki Tunisie kam du heɓi darde mawde diɗal ngal hawi Irak do tati e ɓolum ɗum walliɓe e heɓude darde ka ana heddi fa joni e fijoji jokkitotoɗi fadde mabɓe andude ɗo ɓe kewtata Sénégal kam ana heddori sikke seeɗata fon fadde mabɓe e miijade jokkude hono fijoji jokkitotoɗi coupe du monde U20 Nigeria kañum heɓi dande lobbere wartude e fijude hande kasindu taw ko ɓe etodiran kanon ɓe lamni jokkitade fijoji ngaroji Amadou Barouba ɗo en ɗo Afrique Nigeria e Gambie kamɓen ka keɓi nokku muɓen to 8e de finale ɗum wonno jeetaɓal nga final basketball Africa League fiɗete janggo ɗum fiɗete janggo fadinan stade malien ngal diɗal kañum fidan e Petro Luanda hande aljumare nde filade dande tataɓerde fadde janggo asayere nde ko AS Douane de Sénégal kamɓe etoto Al Ahly nde Égypte filade desewal ngal hitande hikka en jokkat e ko heddi ko e kabaruji ɗi ana wayno gasini ko ɗon tigui kaɗeten e ko e ɗiɗo kabaruji cofta ɓalli no mbiɗa ni ko coupe du monde ɓe keɓani duuɓi nogas ko kañum woni fijude oɗo saaha coupe du monde ɓe walla min coupe d'Afrique ɓe heɓani duuɓi 17 fiɗi ha gasi ko Sénégal ƴettunogal dese walla keɗoɗen joni ñoggande jewte waɗade taskara mon tottama konngol e nder nde yontere ko Fatoumata Sisavani waɗanta en ka ñoggangol on toɓɓe yewtade ka taskaram on tottama konngol e nder nde yontere e altine on feññinani men jiyanɗe mon e ngal pellital ɓe hooreɓe leyɗe Afrique jeego faalaɓe ñippoygol hare ɗen hakkunde Ukraine e Russiya. Diallo Sambourou Thiambo hakkunde Russie e occidentaux ji ɗi en nani président ji meɗen leyɗele Afrique ina nela yaade toon ƴeewoy so ina mbawi hawrdinde ɓe adema ñifoyde cumuji goɗɗi kay walla ñifa cumu gonɗo e nder galle ma o tawi wonkoɓe mbawno kamɓe africain yahoɓe toon ɓe Soudan nan ɗo hay goto anda ko maayi hay goto anda no foti ko eggi mbali hande Burkina ɗiɗo duuɓi no foti ko maayat no wona hande duuɓi sappo Libye hande gila 2011 Kadhafi maayi ha joni hay goto anda ko maayata a yi hakkunde Congo e Rwanda ɓen toon mbadda peɗele e guite ñande foof yimɓe nana egga nana maaya ɗum ɗo foof nan ɗon rankama yo reglu haala mum haaletaki ni onon de oɗon jaaha oɗon mbiya oɗon kawruno e hakkunde Russie e occidentaux wona ko andude peeje muɗum wajallo soɗo e pare président ji Afrique jiɗɗi yaade Russie e Ukraine ɗaɓɓitoyde jaam ko miijo moƴƴo ɓe mbawi kay artude jaam o ani kadi to waɗanni mumen timmi jagol mumen toon koko en worɓe tan jata ɓe ponno naɓorde debbo e fonno tawede mumen saabu hande kala ɗo hunde nde watta Afrique aduna o fof kay ɗo gorko dari fof debbo ɗon foti daro kadi ne kala ɗo kareeli mbaɗi to angal kawral woni ede leydi Afrique ɓe ponno wadde ni e kono en mbiya tan yo Allah artiran ɓe toon jaam kadi ne yo taw ko ka en mbawata toon artirde jaam o ko honno ñaawirɗo ngol ittugol inde Laurent Gbagbo hoorejo kiɗɗo Kodowar e nder doggol wotoɓe ɗiɗo paam basgol jeeyede Laurent Gbagbo e ɗiɗo sungoji garoji eɗen gandi o dañino caɗele BCEAO ha waɗa hen condamné
duuɓi nogas caggal ɗum Alassane Ouattara yaafima kono yaafademo Alassane Ouattara nde ɗum mom taari ñawata fof e dow makko nde ene gasa ko ɗum haadimo jeeyede e ɗiɗo sungoji yimɓe parti makko e oɗo saaha woni darde mumen ko ƴewde waddude négocié e Alassane Ouattara o wona wiide ene wayde tension ngaji ko ɗum hande foti wonde darde mabɓe ha neɗɗo mabɓe ƴeew yettoɗe ɗeɗo caɗele. Amadou Altine Sow Gambi ko fate e Laurent Gbagbo haɗede mbo tawtorede e sumgoji e leydi Côte d'Ivoire ko noon foti wonde so tawi lawol rewama saabi ɗo joni casier de judiciaire makko ne tunwi so tawino homo miijotono hanti o foti ko woppude politique yidde ardade leydi Côte d'Ivoire teskama e laamu makko foof ko fitina e Côte d'Ivoire feccama waɗa pecce ɗiɗi e nder laamu makko e ɗum yanti hen mandat makko premier o gasi tawi élection wawani waɗede Nations Unies ɓeydinimo hen duuɓi 5 ɗin ɗon duuɓi 5 timmi o yaadi élection e Alassane Ouattara on gañimo o saɗi ummade ha wonti fitina. E alarba on holli miijoji mon ko faate alhaali tajugol internet on Guinée bonna jiibita hitoji yoga e radioji e yewtugol émetterji radioji goɗɗi. Mohamed Moustapha Diallo Guinée Bissau o tajugol internet lagine e bonnugol programme radio ji ni ɗum fof ko angal gonga no si laamu no yiɗi gonga tan wolte ka nder leydi goɗɗo o wolata sabota laamu si tawi no laamu alda e gonga ko ni tan yarata kakaniɓe ɓe wimo alda e gonga sa ƴettimo addimo ka gonga woni o wontata gonga o doga e gonga o laamu lagine ngon alda e haqiqa ɓe alda e gonga sina soñjugol ɓiɓɓe lagine min noon komi toroto ɓiɓɓe lagine ɓe koyoɓe hawtituɓe wona hunde wotere ɓe yeetoɓe yoɓe waɗu feere ɓe accita o transition. Umaru Yaya Diallo Dakar Guinée taƴugol connexion leydi ndi na kibaruji e leydi ndi wiyene radioji leydi fota laamirede noon nana jo so wiyama ɓe ana poti haalde ɓe pota haalde fof feccankaku ari e leydi journaliste ji dañi foddande hakkiji mumen yaaloɓe radio fof ko foddande hakki mun e nder radio ji mum ha warde e réseaux sociaux o noon ana wawi haalede ayo hunde manide ede haɗira e nder réseaux sociaux min ñagaki hay goto yo waɗa ɗum ɗo e nder réseaux sociaux hen nana so tawi so radio haali gonga yo udde so tawi so télé haali gonga yo udde jonka sana haala ko welata jomum ko mbiɗa sikki ɗum laamu ndin leydi wona ko fayi yarde yeeso. Ko honno ñaawirɗon golle dental Afrique UA taw si ɓiɓɓe Afrique no tinude hoore mum e ngal dental. Siley Harouna Moytani Union africaine so tawi en waɗi nafoore ne mataw ko nafoore famɗude wonande ɓiɓɓe Afrique naaɓe ko jiiɗen ko Union Afrique kufɗo leyɗele meɗen kewɗe leyɗele belɗe wawa wurnude hoore muɗum jiiɗen ko Afrique joguiɗo guri joguiɗo gallaɗi jogui foof waɗi e transformation adde jiiɗen Afrique joguiɗo uranium en huɓɓo nucléaire uji to Europe to Asie taw leyɗele muɗumen jomumen kuɓar ko sondel waɗ ittete ɗo to woni Union africaine goto fof leeli ko banggue mum sen haalat ko hoore mum holon Union Afrique mo joguiɗen ko Union Afrique jiiɗa leydi gotir. ko Haruna Sawtu leydi Côte d'Ivoire Union africaine ene manki wonde Union africaine foti wonirde Union africaine ni de taw noon ene waɗi pellon eɗen mbawi wiide ko konɗon pellon majjini nafoore Union africaine nde so tawino ko kamɓe foof ndenduno tan ɓe mbaɗi fedde Afrique austral Afrique central Afrique du sud kamɓe foof ɓe ndenti ɓe mbaɗi ndeɗon fedde kamɓe foof ɓe gacci ɗeɗon pelle ɓe garti ɓe tawri tan fedde mawde ɓuranno moƴƴude. En ka taskaram on tottama konngol e altine arore. Fatimata Si Savane a jarama e ndeɗo ñoggande ko winda e jayndeji. Rama Diallo Afrique mawnini ñalande aduniyankore hertanade ɗum hanki 25 lewru joyaɓuru non Amadou Barouba e nden ɗon ñalande jaynde Anyame warti e kongi Azuli Asumani horejo Komoro ardinaɗo hande fedde kawtal Afrique UA o waɗi noddano faade laamiɓe Afrique darano timminde kaɓe na mbiyen haare ɗo leyɗe Afrique wawde yitande Afrique ɓantare muɗum ko wana ɗum du caɗele goɗɗe yiru waylagol weeyoji ko leyɗe Afrique kani jokkude daranade ɓuytude hono battani ɗum ɗon e kureji muɓɓen ko fati e yinde yimɓe e jawdi hakkunde leyɗe Afrique horejo fedde UA ana yamiri laamiɓe Afrique kiwana ɗum Azumani andini ona haɓɓi jokkitade ko Macky Sall horejo leydi Sénégal hoynuno filanade Afrique wakkati o tawa e hoore dental ngal filanade Afrique fa joni duko nokku to jonde G20 ɗum wonno leyɗe ɓurɗe sembe ley aduna e kongi jogiiɗo dande ONU on ɗon ka sappani na mbiyen fa hande ɗo sappo ken hono samminere laamuji ko tawi ka ɗo leyɗe Afrique
kaɓe hakkunde kureji leyɗe ɗe afrique poɗago hakkunde muɗum ɓen leyɗe ma fa hande du ɗum ɗon tawti e kuliyan kaku ko tampini leyɗe yoga ko faddi fa hande du jam e rune nde. Rama Diallo, Sputnik Afrique warti e duuɓi 60 caggal sosede organisation de l'unité africaine ɗum woni OIA. non nde jahinde Russie fande du o hiwi fa hande na mbiyen warti e hono nde nyalande wiide noga e joyi lewru joya ɓuudu nyalande hertanande Afrique e nde nyalande du leyɗe 32 Afrique poti jo'ini fedde wiyetendo OIA ko wali duuɓi 60 hikka fadde muɗum du e fa hande na wartude e wi'ede UA e duuɓi paltiɗi. Sputnik Afrique walti e nate yoga lollinoje tariki runde Afrique e laamiɓe yoga draniɓe Afrique gilla sosede fedde nde fedde waɗanade du kawtal Afrique potal jeytare e sariya ɗeɗo leyɗe na mbiyen nde runde e ley ɗon yimɓe yoga hono draninoɓe ɗe golle o walti inɗe muɓɓen hono Haile e Selassie hoorejo Éthiopie e leyɗin toon wakkatiji Kwame Nkrumah mo Ghana, Thabo Mbeki mo Afrique du Sud, Houphouët-Boigny mo Côte d'Ivoire ɓe fuu ko draninoɓe OIA faɗo warti UA kawritan cakitingal tawangal du leyɗin wakkatiji Muammar Kadhafi mo Libye ana daranino no waɗade jeytare Afrique tabita. Aujourd'hui au Faso no lamdi ko leyɗele Afrique naftori e anniyaji hooreɓe ardinoɓe e susuɓe OIA. Nde jahinde to Burkina Faso ana wiya tan neɗɗo fu miilatano salla caggal duuɓi 60 fa joni fedde nde heddotono hono wondi hande aujourd'hui wi'i so yottoke to suudu sa yottoken to suudu o ɗo no UA hande to Addis Abeba na dari ton natte laamiɓe ardiɓe darnude fedde OIA a fahaman ɓeɗo ana jiɗuno Afrique na daranino du runde Afrique laato kawtal gotal ɗum laataki e duuɓi jokkuɗi sabudo hono en jii hannden goto fuu ana wonani bange muɗum ko ɓeydi ɗum du hono yananɓe gaɗi juuɗe muɓɓen e ɓeydude feccude runde Afrique wiyata jayne nde ko ɓeydi mette ɗen du woni walede Muammar Kadhafi muynoɗo jokkitade kawtal Afrique waylude inne nde waltude e UA e ko faddi fa hannden du leyɗe Afrique e jokkitade jeytare muɓɓen caggal duuɓi 60 OIA kawrite kewɗe muuye kewɗe ko wayli jeytare Afrique ɗum yi'a ko wiyata en jahani nde fa joni Afrique timmay rune nde ko feccine. Rama Diallo, Jeune Afrique wi Union africaine tawrama nafoore e leyɗe 32 ardinoɗe e lamnude fa hande du ana jeyti koye muɓɓen ɗo leyɗe Afrique ɗum ɗo en yillama nde ɓe sosuno fedde nde to Addis Abeba ana lima Congo ton en gonga on wakkati leyɗe kewɗe Afrique jeytakino koye muɓɓen leyɗe fahande du ana jokki hedditorade na mbiyen heddanode e filade e halal muɓɓen Afrique du Sud kam fay so tawi ana limano e lima kano en no gahi wonnoɗe filade jeytare muɓɓen leñama lenaku ɗum wonno seɗele tawi kanoɗe ndin ɗon leydi hakkunde raneɓe ɓaleɓe limore famarde ɓen ɗon tolliɓoy e fande waɗede hono cendigu ko heɓa e nde ɗo hamde ana wonta tan jeytare leyɗe Afrique yoga laamu potal leyɗe yoga wiyata en jayne nde fay so tawi ko heewi laataki na wondu ko heɓa moƴƴinede na won ko golla. A jarama no fewi Rama Diallo. Ahmadou Barouba. ɗum na selli tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi e hande oɗo subaka aljuma Sénégal ndenago timmugo no woni haaju mawɗo hooreɓe leydi ndi hakke gouvernement o waɗi yewtere e yesso ardiyankoɓeɓe toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe jaabima namde députéɓe ɓe ha tengti alhaali ndenago leydi ndi caggal mayɓe ko lima e seppoji faltiɗi mali yidde fedde noddirtede yerewolo debout sur les remparts ko yo saldu ONU MINUSMA yaltu leydi ndi hanki alkamisa kawtal mawgal waɗi to gallewal noddirtegal palais des sports Bamako hooreɓe MINUSMA to Mali ko ɗi noddali no wawi battinde e golloɓe kañum e golle fedde nde Mauritanie hanki alkamisa lundiɓeɓe waɗi seppo to Nouakchott lamorde nde fandare ngo seppo ko hollude mette mabɓe e salare jaltuɗi woote waɗunoɗi ñande 13 lewru jeeɓuru ndu gonɗen hooreɓe landaji lundiɗi fuu tawtorama ngo seppo ha heddi Biram Da abe mo police Mauritanie nangi talata faltiɗo tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e hande oɗo aljuma nogas e jeegom lewru jeeɓuru hitande ujunnaji ɗi e nogas e tati.
duuɓi jeenayi ha jaadi nangue hikka ko Wagner naati e nder leyɗele Afrique kala ɗo ɓe nodda tawete rafindeƴere ndenago e politique ana woodi joni noon teskama ala fuu ɗo Wagner woni ɗo ndenago heɓa ɗum saabi e wi yoga hertoyankoɓe ndenago ardiɓe leyɗele Wagner renata wona ɓiɓɓe leyɗele ɗe keɗoɗen jantore cakkitinde nde Abdoulaye Dicko waɗani en e ko yowiti e gubbal Wagner e nder yoga e leyɗele leyɗe kala ɗe Wagner nodda e muɗum ko tawi ka fitneɗi ɓe tawata ton ɗi ɓuytatako ko ɓuuri hewde hen ɗi ɓeydato e wi Atikatu Jenga kertaniɗo ndenagu to leydi Mali na e leyɗe Sahel ɗe tawede Wagner to Mali wala ko ɓuyti e fitnaji ɗi. mi sikkani so tawi garat Wagner e nder Mali walla e l'espace Sahel o ɓeydi deyre joni ni cikkata ni won suppitinoɓe ni ɓe ganda gat les groupes armés terroristes aɗana kam nde Barkhane woni ɗon nde hay sono nannita noon doole muɗumen kewani pour le moment kam yimɓe kam ene mbawi wiide garat Wagner kam ustani fitina e nder espace Sahel o. fitnaji ɗi ɓuytaki to Mali haɗali ɗon ɗi ɓeydiki sabu hannden ɓelle jihadiyankoɓe ɗe ana nangi nokkuje kewɗe kasen fitnaji ɗi lumbi keerol Mali ni wi goto e jogiɓe darde ley kono France. ko yiyete hande rafi ndenagu heeɓi sembe sanne e gartol état islamique e nangude e jooɗade e dow keeri leyɗe tati ɗe hertanade diwal menaka tawtude nokkuji e jenim ɓeydori nangude hankasin jenim ana e dow keerol Sénégal na keerol Guinée na keerol Côte d'Ivoire na keerol Togo fa yottade keerol Benin ɗum ana holla ronkere Wagner e wartirde jaam na ronkere mum jaati e jaɓɓade yarugol yeeso jihadiyankoɓe tawene gilla ɓe mata Mali kono Mali iwali e mantade ɓeydoriki doole keɓaɗe dow gollel hakkude mabɓe e Russie ni woni no wi'ata ardiɓe leydi Mali e wi Atikatu Jenga so wonko kono Mali ɓeydori fof yo haala. eyi mata ɓe keeɓi doole e haala e konngol enen observateur uji politique ɗi en jaani ɓe keeɓi doole eɗen nganndi sécurité maɓɓe ko wonko laƴata heen wonko feewaani heen so a ƴeewi wadde misal attaque uji gonnoɗi nden nde Barkhane woodi e ko yehi ko e ko Wagner ari ko multiplié par 3 ou par 3,5 wonaa ɓeydima ko ɓurti e wi Sadio Morel Kanté e wiɗitiyanke e banggal ndenagu Wagner nafa muɗum ardiɓe leydi jiyata wona ɓiɓɓe leydi e wi makko ndenagu ardiɓe leydi woni ko Wagner sembinta wona ndenagu ɓiɓɓe leydi. Wagner e ko selli e kabaru mum ndenagu ardiɓe leydi ɓuri tabintinde illa e ndenagu ɓiɓɓe leydi gilla ko ɓaɗi duuɓi ɗiɗi ko Wagner mata Mali ñande fof torraji ɗi ɓeydiɗi e wi Atikatu Jenga ɗaminare ana famɗi so tawi Wagner ana wawi wallude no ndenagu hemtirta Mali. kono so tawi Barkhane yeehi eyo ministre ma gonɗo ɗon no mbiɗama won joni duuɓi sappo presque nanɗon ha hannde jaam attani mi sikkani so tawi Wagner tan ina wawi artirde jaam par ce que jaam Mali aussi wona jaam tan Mali ko jaam sous région o fof yimɓe toujours jogo en arrière plan ko ganda guerre gonɗo Mali o wona tan yimɓe ne kuccitira ina kaɓa c'est plus fort que ça par ce que yimɓe cikkanno tan ko so militaire uji ngari tan tout kure ina kuɓɓa ma yimɓe dañ jaam joni yimɓe gandi no wona ɗum ɗi fitnaji e ɓeydade wargoji e bonande hakke ɓi adama gillane golol Wagner tayka e leydi Mali bonanaji hakke neɗɗanke yaari yeeso e leydi ndi ni wonno wi en Ousmane Diallo wiɗitiyanke e fedde Amnesty International. miɗo sikko alhaali ndenago haqqeji ɓi adama to Mali ana hulɓini fa sanne en cettiki nangereji na diwtogol yimɓe miijaji rendo na jayndiyankoɓe ndima ko yimɓe yari caggal to Mali ko walda e ɓeydegol ɗi fitnaji ngal gollidal hakkunde leydi Mali e Wagner ana saabi hannden e leyɗe kewɗe pelle adnare ndu motti mbiyanna darni gollidal hakkunde mum en e Mali ɗum du ana waddi tiɗallaji kewɗe goɗɗi e bangal ɓamtare leydi ndi.
60 ha jaade nangue ko leyɗele Afrique ndendi e fedde biyetede organisation de l'unité africaine ɗum wonti union africaine guila hitande ujunaji ɗiɗi e ɗiɗi ɗum noon yo Allah hokku en leyɗele ɗe mbawa rendude ɓe ndenda miijo ɓe ndenda fandare ɓe mbawa haɓade dendagal boneji e caɗele tawetede nder leyɗele ɗe guila e faggudu guila e ndenago e dendagal ko ɗum wawi wonde kala tedduɓe hande ko aljuma on jarama e jokkude heɗade RFI fulfulde en jetti Ibrahima Ba toon to karalagal to ko moƴƴi fo yette ba ɗo e silmaji 30 ma en gartuɗo